السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ورو أنهم بيسا بطوبة إن محمد برنو ييدي بايا جنتم ييوتن دو آية والله سبحانه وتعالى يوتي الله دالي يا أيها الذين آمنوا كونوا يو قمدين بألا لا تحرموا وطن حرمي طيبات ما أهل لكم بيجي لتواتا الله سبحانه وتعالى ودقنا نيوندي سن ناجو نفوتي كتنا دي موديمو وانا سن ناجو برنبول نويزت ناكو حرمي كونو hino wodi sayi jidi nuizet bornoto goddo juldo enen kadina men ko gonga wano enen sabu hersu gongol famingol kan no hersa dun no hewi hakunde jimen kono wano bornagol nuizet ma borno ko wiete kon chudari nderndeji fi sonnaajo e gorko hay gorko no foti hebude parfum walodo tuma o fala wondude genda mako ta wada parfum tawana leena ke no luuba hundu ko no luuba ndo labaka e gorko woni debbo woni e gorko oui so mi yi hande wono be portobe la plupart enen de sikka be no laabi be ko saltebe dem buri laabu de be portobe parce que en gosoto e loto to wadi fuuti en gollitire ndiyam kono hande no wodi men be tawata be farming kini kambe hibe andi diina puri alla tagudo diina kango alla dali e o ayado wata on harming piji di tawata ko alla subhanahu wa taala daginani en ko ya ayyuhallazina amanu ya unida ko onon yo gomdi be alla la tuharrimu wata on harming tayyibat piji itata alla no daginani on ma uhilla komi daginani on dagidi labudi indi tawata alla no daginani en wala taqtadu wata on jaggitu onon be joto be inna wano o baya dun no harmi ko honto windi dun no harmi baya ko chudari ndi debbo chudoranto modi mo fi satisfaction gol modi makko wi dun do non hande bayenen komo ya gangal no tampini wobbe men aya do wobbe hande sibe rendude e be nguma be ben ko ma ampul dannine wo sitay ampul on dannina ka sibi do sori don ko puli o wonata ndare fenande e njofo ya gal e komo ya gal sitay dun ko gonga no hare no porto foko puli mi wodi wi do lan do wo kanko modi makko innaymo tuma kala be rendata ko ma dannine ampul wa awa won do e gaburu ma wonbe e berde harano nibbiti tum ko dum wadi bikko bu heba ko e niwre gaynata goddum kala ko heba e niwre gaynata fus dum ko komo yagal non ko harminangol hore mun ko alla daginani dum alla subhanahu wa ta'ala no dali nisa'ukum harthun lakum fa'tu harsakum anna shi'tum wa qaddimu li anfusikum sonna be mom men ko be gese mo dare subhanallah ta'birul qur'aniyya Qur'ana on no labbini piji din nala sallallahu kambe nene men Aisha be loto dayno hara juude mabbe den no soccundira no memindira kasio waldiyan enen hande ko mbo men loto do tay be ngumu janaba hi wobbe no wodi wallahi be nabbe gosorta bros mo be ngumu mabbe gosori wobbe wi a kafata e be ngumu sarbet e lare ko mo yagal hon e pa wobbe men ko komobe hon be inna wallahi kambe be gosorta bros mo be ngumu mabbe gosori mo be mabbe ko bros fere benna kadi be fompitorta sarbet mo bengu mabbe fompitori ma rewbe go fami ken no fini benna be fompitorta sarbeti mo modi mabbe fompitori illa allah mo sai gorko woni ko sular gorko woni ko fimer kundu ko no lubi sokkoto bere sokkoto sigareti ande bonda wa wida kafata en on bros kono sai modi ma fimata o yarata kundu ko makko luba ko kafoto bros dun na problem parce que so gayne go sade o lotay ha batte patti on yiwa e bros on hidon kafude kare ko buri dun don ko gonga na gonga parce que so woni karendu go ni de ngandi ko fe'eta ton go piji bu fe'etu kono no hande wallahi enen kadi findinen hakkille menne hande so yi rewbe bu fulbe no dogude en enen worbe fulbe be ko sabu komo yaagal ngal worbe e men go wondi a jogondirta be nguma jamais yalto e yalta e be nguma centre commercial festa fet wa taya da be nguma onno onno be nta on gamene ne ina rebaha soldu wala soldu wa ta jetta be nguma ibiko ma yon supermarché jamais plus grand ami un fo harmin hande ka jodon innon bayano harmi baya ko ornete fi weltingol gorko mum
onon be worbe wiobe dum fo ko commentaire ji sabota wallahi raw me mistake ko fini be bornoto dum on worata din non ganno harmi kago di oustad barie tadi ngarmi kaga di mohammed be ko di mohammed barie tadi ngarmi kono be ngum mo moronto din non gan ko halal aha o ko ngam woni wolde Allah ko dun dal ya ayyuhallazina amanu bodo gumdim be Allah la tu harrimu wato on harmi kay do wodo wi haram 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 hara onon be wolo be dum fore o mum be no mari baya ya tajon din no ngawa Allah dal tayyibati piji dagi di labudi ma uhilla lakum ko Allah dagi nani ko inna nelado maki wata sonnabe ben cudare ko be borni kon ko senjata kon haysu ko senu on yarbe endube arabe wadi senu ko koyde dum foko cudare ndare be arabe o yebe pentir juude mabbe den har dun no laba be maki yo ha moja enen handa ye robe go sibe wadi dum gorko ngay piyata dum yitere aya do hande robe no yiwa afrik hara be pentir juude mabbe dum no laba windi hay inde modi mabbe wadi keur gorko on se ari hay ndarata inna modi dum no laba enen be worbe fulbe den komi dide wobbe men accano min on hakke joni am be nguma yetta mbudi soda ciura inna sustangi turki o soda nuizet inna ko bandigini o wadana ma baya inna ko bandigini ya goro goro jodo stay ka harmi to wonno ko onon soda tadi wallah ka harmi to wonno ko onon soda tadi onon be sabotobe findinen enen ka takille menne hande so yi rawbe bulbe fulbe buno dogi e lay goddum ko enen wondemo no fandi ka yata gorko pullero jogondiri be ngumun jongo e jongo haraka ka dagi do hibe ya ko gondu mi fok mi hewti go mi gondu mahe kono be yarta be yoto jamme wobbi yar robbe no mawrintini jogitagol modi mum wobbe ya worbe ben no komidi jogitagol bengu mum enen kali sanze anye bengu ma jogondire ndare be arabube ndare be portobe anye be jogondire bengu mabbe fijaka lawol be jalla enen dum fo ko haram anne boku haram fayla karaway utino no yimbe Allah subhanahu wa ta'ala wadhali wala ta'tadu wa ta'un jaggitu inna allaha pelletnu alla la yuhibbu almu'tadin o yida ben jaggitaybe Allah beyditu don wadhali wa kulu mimma razaqakumullahu halalan tayyiban wattaqu allaha allazi antum bihi mu'minun suratul ma'ida aya 88-87 oyi hare musibbe julbe findine hakille mende hande yasi on weti men nanon ko yimugol ama woni pinal men na do de jippina tuube mu haaka leedi si taybe fokkiti ayna ya bannu po si kef periodu mu dogata na dum woni pinal dum ko komo yagal